KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on Koorka Thierno Mody do e Piindi TV Koorka Thierno Mody Koorka Thierno jeben jalen beltoro den der galleji men Koorka Thierno hallo mbawden wonde men cere e wende Koorka Thierno Mody woni jewtidi do men Koorka Thierno Mody Koorka Thierno darima Koorka Thierno Mody ari yewtude leñol fulbe e findina ne hirjina weltina bitani ne itayewe minno mbaɗandi jaltugolam galle o darima iko woni nasonaɗo ma mette warame oɗo galle ndax mi wawama haalande e kaaliɗo hunde ha jaɓa ñande foof kaaliɗo faw comme souffrance joni noon kaaliɗi ha yettime waldude e ɓiyam anani ndax mi ummata ko heure kejjari mi yiya nenne no yalta suudu kaaliɗo ɗum no weeti sam haali mbaɗa kam attaque mbiya mi yiiɗa kaaliɗo ala kala ɗo ko an haali ɗum an ɗum ɗo neɗɗo ne haali ɗum an nenne no foti ne yalta suudu kaaliɗo e wonki sukaɓam e wonki sukaɓam mi wattirta ɗum fenande e wonki sukaɓam mbiman kadi ko kalta ko no mawni de min yi nenne yalti kaali suudu kaaliɗo ha no moyto hawre mbaɗa yalte tarode nde coynimi ɗum noon kaali no fodde kam ɗum wadde ha gueɗe ɗin noon woodi te min mbaɗani gueɗe gotel guel wawa wonde nda hande tan wiyo kaaliɗo yaltu galle o on caloto goppe min mi yalta galle o mi yiiloyo to gonmi an ɗum heeɓima ɗon ko kalta ko gonge ma fija neɗɗo walde ɓiyama ɗe wenda heeɓima ɗon neɗɗo walde ɓiyami suurade wenda heeɓima ɗon min noon hankkadin kaaliɗo betti kam de taw ko kaaliɗo waɗi ɗum kam kaali kam taw nenne waali ko suudu mum kaaliɗo betti kam de kaaliɗo mbeɗen taw ɗum joni joni nder suudu kaaliɗo no wawi waddemi ɗum mi ɓoyima no wiide kaaliɗo mi ɓoyima no wiide kala ko kaaliɗo kala ko mbiɗon no waɗi capable ko ɓuuri ɗum kala ko mbiɗino kaali no waɗi capable ko ɓuuri ɗum ñaw hande ɗo kumtare ma bon ñaw kala ko mimi hoto haal noon ɗemgal ngal no weeli ñande o haali fof ma jippo ñaw mi sertanema somi ummima o kolom Kalidou min dakkaɗo an ɗiɗi min dakkaɗo an kiniɗo Kalidou an bettim Kalidou an helsinima hoynima Kalidou no mbami horsindema ni foof Kalidou ko ɗum golloɗa kam Kalidou ala wassesi ko woni Kalidou Kalidou ko an foti ƴettude nenne ko mini hen wala nder suudu ma pecce jamma holo nenne wala nder suudu nenne wala nder suudu ma pecce jamma hanki jamma gogo an holon wima nenne ko wala nder suudu ana est ce que aɗa ƴeewa ko kalta ko a betti kam de holmo wima nenne waali ko nder suudu e to pawmami ɗo wi kam nenne waali nder suudu kay hande ko neɗɗo goto wiyata kam noon jiiɗomo wi kam noon holon yi kam bete kanko waali suudu kawma yi nenne ne yalta nder suudu ma hanki jamma annene gogo annene min cikkannoma an manam hakkille ma diwi ɗo min cikkannoma won goɗɗo wiyowoma nenne waali nder suudam jaɓa ha hedde ko kawa iko woni non par ce que nenne walani ɗo nenne hay so naati ɗo koye wendogo te naata ko ɗo a dari fuggi damal ngal mbimomi a o wi kam umma heejo nenne walani ɗo e suudu ma he non gogo annene gogo wa sesmi haalanma gogo min mboɗo wanma respecté te gogo min wonto pawmami hay soma andi ka wonno ko wurdata yeme galle he an kam mboɗo andi an wonto pawɗa kam te nenne ƴeewirtumom ko miñam mo jiiɗi mi wimmo e baaba hay so tawi mboɗo yiɗi janggo e jaam resdemo kono wonko ganduɗa mi jaɓta ɗum wadde ko ɗum de cikkan noon
ta won goɗɗo poɗɗoma haalande jaɓa ha heddo kaw nenne walanɗo meeɗa walde to te nene metta walde nder suudam ɗum min mi ƴewata ɗum gogo on mbiɗa mi ƴetti hen ɓerde de muusi kam no nanmi ɗum de muusi kam no feewi mi wino ni min kaali to pawmami ɗo a wawa hoynude kam a wawa hersinde kam ɗum wawa wonde nene nanade ɗo nde hay yettaɗo ɗo ɗaddade wi kam kaaliɗo kaari mi womnama wi kam kumta kejjari yonti ummimi nene meeɗa jaɓde o jooɗo ɗo bom ha hiira e kaali moƴƴi meɗem tawoya kawma e saare mi watta ɗum gogo moƴƴi jamais wonɗum ganduɗa so min ɗum fof ko peeje kaw Mody ba kawa min mboɗo andi ɗum omo andi min wonko ganduɗa min mboɗo nefa ɗum mom wadde ɗum a yaltude galle ɓuuri ɗum billahi par ce que ɗum natti jarde ɗum quoi neɗɗo sata tuumo ɗum tuum ɗum ko ganduɗa ni yooɗi ɗum fof par ce que mi yimo omo wonde debbo oya e wuro Koorka darima Koorka Thierno Mody ari yewtude leñol fulɓe e findina ne hirjina nde weltina bittali ne itta yewende Koorka Thierno Mo keɓen jalen beldoroɗe nder galleji men Koorka Thierno Mo kalno mbaɗen wonde men seere yewende en ɗanoje joni waktu hen hande de baba ko wiyete ko kan appi hande baba ko waɗi kan appi massa so wuli jaw wini sonu ramadan cellalam nde rokkani kam matate waɗa effort mbaɗa waɗa ɗum way wona cellal kam alhamdulillahi rabbil alamin way gati Koorka kam gati soyna tan muusi en wayta ko ɗum ɗon gati ɓoccol nde kam nen dow kaali ɓoccode galle o kay goto tan to wi noon kaali nene baba ayca yoya karani ko sikku fida avenir agigé hotino inchallah so Koorka ɓennere mo hottuni gaari France wi noon avenir agigé yolo rokko ko julde falle amin ma fof faam so yi ha joguima galle mo ustuɗo e mon ya gorko sagat Koorka Thierno Mo assalamu aleykum enen ne no mbaɗɗa hoto baba gon tafere koñ bool guiƴam he bool mbi a watta ko mbatta ko ha para idi coɗɗa e wuuro aɗa fenana gara mbi aɗa humto gallam ko mino ma ane kadi guiƴam kadi an probléme ma ka woppata haala ɗum ɓenni gasi ɓennande ɓenni hey aɗa andi ko bonanɗa kam to wallay kam a jotta ko ɗo de ay usti saptage ma o kadi usti saptage ma o goppa yimɓe jooɗa kadi joni kumtani yono sa jogoriɗo humtade yam maayi wona kam bam sa jogoriɗo ala de so tawi wiyata haala même babba ala mimami kam mim he kam baɗɗe bonɗe hen babba mimani assalamu aleykum mi natti fofde mi wiyano natti fofde min mbiram babba mi natti fofde sababu de galle ma ɗi gata waɗi fum babba ala futmanade galle ma lakara wayi ya a humtata ko ɗo de ko kuna min mbiram babba a humtata ko ɗo de sababu de amuɗi ɗo huɗede mimami amuɗi ɗo huɗede galle ma woni an a humtata ko ɗo de a humtata ko ɗo la ilaha illallah o cubbal heedode subhanallah oɗo seeɗa wara neɗɗo kam sa heewani sala dole ustadiɓe ha ilaha illallah plan galle ma noon dawɗa waɗi hen heure galle fonno waɗde alerte nda wawini kam so goppat teddude ma galle mbaɗa alerte no mbaɗete alhamdulillahi rabbil alamin Allah dalli kam ko maya noon kape hokkanno on Koorka Thierno Mody ɗo e Piindi TV Koorka Thierno Mo
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadeele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma